yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama mo kala inde mum yettode mum a salmina wonide salminago teddugal en garte jewte men fina tawa ɗe mawɓe men tawe mawɓe mumen mawɓe waɗannoɓe ɗum ɓe won hen yaaɓe yo Allah yumoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna mawɓe heddiɓe yo Allah junnu duuso ngo kono kadi en jetti sukaɓe jaɓɓe janggude gandal ngal saliɓe gandal ngal majja walla ngal maaya en gartiɗo e oɗo plateau eɗen jooɗiɗo e miñi men to banggue duuɓi khalifa men to banggue gandal ceerno Djalaluddine ko suka to banggue duuɓi kono ko mawɗo to banggue gandal mawɗo to banggue haqille ko Allah wela wi yo wano wayni Djiby Dieng jogui caméra o montata ko Ali Fall ceerno Djalalu min mbayno yidema hoto gonnoɗa ko addi foof alhamdulillahi alladi laysa bi ghafilin wala nawmun wala nu'as والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل النبي ورسول سيدنا ومولانا محمد خير البشر محمد هادي الأمم محمد شفيعنا يوم المقدار محمد عمدتي محمد وذري أنا طفيليه وابني مسماه محمد بشر وليس كالبصر محمد لن يرى في الخلق مثله ولا يرى أبدا لا في الدنيا ولا في البرزق ولا في الآخرة ولا حتى في الجنة مثل محمد صلى الله عليه وسلم من شلمني دندانغال ويبه بيو مبيمي مبيمامي من يندل من دندانغال حتتو بين دو بنغوني ندير ليدي تشاغل ليدي بدن بتورنو يو جامي كيسال وون دو بنغوني كما دو بنغونيري بهمة مولانا رسول الله الله كان توفيق التيسير آمين دندانغال حتتو بين nder leydi caggal leydi wassalam ka ɗanni noon walla ɗo gonɗa aɗa mofta naata halwaji aɗa yalta ala ɗo min mbayri yaltude tan a téléje e dagdu sa heewi ñagude kama aroɓe ma no keewi haɗa woni e golle ɗum lamdoto ko yaltugo ɗum lamdata ko yaltugol kewgol ɗum tagno min goni golde min mbayri yaltude joɗade pour waxtande ndeccu ɗon on calminama on nani on paami ɗum noon ko guidoɗen ɓoyata naatene golle he ko addi foof min namdotama ko ƴewgal e sifaji muɗum nde mbaɗɗen yewtere toon to ladde diwan Thiés o saaha ndungu a haalino sifa ƴewle saha saha fof bandiraɓe namnitoya arta ɗen ƴewle ƴewle ɗe joguiɗa e sifaji mumen sen gaynide puɗɗenade ko wiyete ko sifa ñagude Allah alhamdulillah si wiyama min beltanimama ceerno Abou Diop a salminama a juurama kama dendagal wonɓe wuuro he fof gila khalifa o hagoma si wiyama ñagude Allah tan ma hakkille ma wonɗo yeehi dabu neɗɗo wawa ñagade tawa o ƴewani ƴewgol pira ɗum oɗo jamono innirte ko tan woni sa fawama jaaɗa hôpital ko adi fo il faut koɓe ƴeewa mbaɗma consulte ganda ko hemma ƴewle noon ɓooyi a waɗa adi ko l'islam nela sallallahu alih w sallam tawiɗo ƴewle dabu ƴewgal leydigal ngal mbatten enen ful ɓurɓen ɗum andirade ko wiyete ko guisane arab o wi ɗum ramli woni ƴewgal mbatta leydi ne waɗa teno ceene dabu Jibril de addani ɗum Jibril alayhi salam de addani ɗum nela nabiyullahi Ughnuq woni Idris alayhi salam jangguini ɗum ngal ɗon ƴewgal nden nela sallallahu alih w sallam a zahir suwa arde dow leydi ngal ɗon ƴewgal de nela sallallahu alih w sallam ari o layi hadis wi kana nabi min al anbiya yaqut faman wafaqa qattuhu fa dhaka adal wonino annabi no toɓɓa ɗen ɗon toɓɓe kala ko toɓɓi tan ɗum iwata ɗum wonat ngal ƴewgal de ari wi ilmu ramli ilmu sahihun gandal ramlu woni gandal guisane en fulɓe ko mbatten ko toɓɓe ɗe mbiya damara amara en rakkis layali fo ha kay no yettoyto baddanen layanen gaba kefen nela sallallahu alih w sallam de ari wi ngal ɗon gandal ko ngal gandal cellugal ɗum noon Allah rokki hen fulɓe ngal jippino ka Ughnuq esi ko Allah okki ko hen fulɓe eɗen mbawi okkani ɗum hen hay goto ɗum ne ko dokke Allah e fulɓe mbiya ñagun nela sallallahu alih w sallam haali l'istikhara wi ilmu la khaba man istakhara wala nadima man istashara perte ma ala gandanɗa ne haddema hen naat mbaɗa hen istikhara e si nimsugol ne ala haddema waɗ diga mbaɗa hen disnanara alquran wi en wa sawirhum fil amri so on disnodiri ma wawa dañ ko gandanɗa kam ɗum woni ko cohluɗa ko ɗum woni gandal ƴewle haɗa wawi ruttade e alquran tawa ɗum haɗa wawi ruttade e sunna tawa ɗum ƴewle noon gonɗoɗe avant l'islam hewɗe koɗe karminade de l'islam ari woni gueɗe kewɗe pettawuji en woni juuɗe en ɗum fof
ko haɗa e l'islam petta way jiɗa wiide ko ceede kono ceede en ɗen fof na sallallahu sallam haali hadis o haɗi ɗum wi kadabal munajjimuna walaw sadaqu munajjimuna ɓe penat hay tewi kaali gonga tan ɗum wona gonga ɗum nela sallallahu sallam haali ɗum hadisaji kewɗi gandanɗa ne ɓe kaaɗi ɗum e si noon lesdi kam minha halaqnakum wa fiha nuidukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra neɗɗo wawa wurde tawa yahani dow leydi minen noon waɗi ƴewgal gamin tawi enen fulɓe mbiyata kala ko tawa koko tiiɗi fina tawa o ko ngal min ɓuuri andirade e ƴeewele woni ngal mbatta ndiyam mbaɗa cofi ɗi mbatta hen jeeti ko wiyete ko jeeti tiima ndiyam ɗam mbiya jugo jinne jibinami jinne tannami najore idor tawi bisimillahi salali mouhammad wala ali salali mouhammad laya jatol ngol ha para guinna inde makko a inde jignaɗo makko debbo sa hen waɗi ko foti ko layade less ɗum wananma kono vidéo taggi ko heɗen ɗum kumsoro bisimillah ndabu nela sallallahu alih w sallam haali wi hadis kulla amrin zibalin la yubdau fihi bisimillah fa huwa abtaru kala hunde nde kumsoraka bisimillah tan taƴat ngal ƴewgal ne kumsorte ko bisimillah waɗe ndiyam te alquran wima wa jaalna min almai kulla shay'in hayyin kala ko wurata hina e ndiyam jojo ƴewana hem neɗɗo hasbata ko waɗi kalanɗoma ndabu no laaɓirta ni comme vidéo wata dire 10 minutes kalana ɗum ngal min ɓuuri andirade ndebo ƴewanal ngal neɗɗo joni noon o hulat ɗum tagi minen ɓuuri ƴewrude guisane o kaɗa ƴewle min ƴewata lamdiɗa ko waɗi ko tekɗa bisimilla wadde an ko ɗum ɓurɗa hokkude doole e joni noon so tawi ƴeewama yiyama famama andama ko suuɗi eko feeñi eko moggi eko joñi ko nden kuccanta ñaagude Allah so tawi aɗa hucca e ñaagude Allah holno kewɗa sifa saabu en jii sahaji an newɗo cewguel so faya haaju o daña doole o daña sembo o wayno mbawde ni hol ñaagudeji Allah ɗe kewɗa wadde ƴeewa ngal ko leydi ndi beele golle ɗene ko golle leɗɗe walla ko golle aaye ɓurɗa wade gollorade e kuus alhamdulillah minen min tawi hande gandal conele e leɗɗe en eko fati noon e piiɓi en ɗum koko tawa tan fina tawa sa janggayi nde min jeeyi min janggoye alquran min tafsiri hamin dañi diplôme aji amen si miɗen garanno vacance mamiɓe amen e baabiɓe amen kufanno amen eɓe amen jangguina ko wiyete ko piɓol idotoma jangguin ko ñiire musande no moccirta ɗum si badiol ngati neɗɗo ɓe jangguinma hono ndi guittirta ɗum ɗum si arino min ñawdanno ɗum demin goni sukaɓe tokosɓe joni noon ɗum a mawnata hen koko fina tawa e si conele minen miɗen ɗum dentina e ayeji alquran min janggi hamin mbaɗi tafsir min gandi hen ko heewi khatimeje ɗe ko heddi ko noon ko baabiɓe mamiɓe e gacciri amen ɗum noon arab o wi ida kana rabbul beyti bi duffi dariban fala talum chibyani fi halati rasi woni joom galle o si ƴetti bubana fiya si kurkali ɗi gami potali fellede woto ñingdeɓe ko ɗum noon min tawiri ɗum si wiyama ñagude Allah ma hakkille ma yah a annabaɓe to ma hakkille ma yah nelaɓe adiɓe ɗo nelaɗo sallallahu alih w sallam e zahir alquran wima ad'uni astajib lakum yon toro mi jabano on torogol mon joni noon ñagatoɓe ne keewi e yiyata neɗɗo durano neɗɗo wiya o yiyani défaut o hoɗo mbo woni ko seranɓe mbasi ñagade ni no foti wade walla ko Allah wasi jabde ñagude ɗum kam wawa wonde ndebo Allah wima inna wa'dallahi haqqun Allah kala ko digma tan o tottirat ɗum fodore Allah nde kone gonga o diguirtamo weɗata wadde noon défaut woni ko yimɓe neɗɗo si ɓerdema laaɓani a wawa ñagande neɗɗo nela sallallahu alih w sallam wi adu llah wa antum muqinuna bil ijaba yo ñaaga Allah hoɗon jogui yaqinne o ijaba mbo wadat ñagatoɓe ne heeɓe keddirego ijaba ndabu tappale si keewi tan a wawata ñagande neɗɗo o pour o daña sa hulani Allah a wawata ñaganade neɗɗo o pour o daña kono cohlirɗa ñagude Allah pour Allah jabama a ɓadoto alquran haɗa juula waktuji ɗi haɗa wirda neɗɗo si yima hakkille makko yaago Allah o ɓadoma so torimama sa waɗi ni daña ijaba jekkita leɗɗe fof ɗum wona barke mbeɗa ɗum woni ñagude Allah nelaɓe fof torinoma Allah ɓe mbi rabbana zalamna anfusana ɗum fof ko ñagude nelaɗo Allah Souleymane o torinoma Allah nelaɗo Allah Ibrahim rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim nabiyullahi Yusuf nabiyullahi Zakariya nabiyullahi Yunus fof ɓe torinoma Allah ɗin dowuji noon heɗi goodi ha joni nelaɗo sallallahu alih w sallam de yaltata hino waɗa hijrati woni hinde waɗata gaddaye hino fati Madina a yi o aya mbo janggi alquran Allah andini Jibril yo andinɓe o yaltata hande ɗo o yo yaltu ndabu Makka ɓen ɗum mbaƴana feere o janggi ko Yasin haade o ari wa jaalna min bayni aydihim shadda wa min khalfihim sadda fa akhzaynahum fahum la yubsirun o tufli ɗum on ɗon bagage ha joni boni ɗo a yiyataɗo alquran mbimba acci ɗo won
alimahu man alimahu jahilahu man jahilahu ɗen ɗon gueɗe ɗeni ɗo joguiɓe ɗo heɗuɓe jogui anduɓe ɗum ɗo ɓen ɗum ganda heɓe ɗum kutoro heɓe ɗum naftoro wassalam. ceerno Dжилal din ɗon famnima a haali guila e annabaɓe guila e yimɓe ɓooyɓe beele ɓen no mbanoni e sifaji mabɓe e teddindeɓe ko mbaɗata ko enoɓe komoyi noɓe mbaɗata ni e ɗoftade ko ɗum namni ko beele onon mbaɗ ɗum ha joni on e koye mon. eyyi min de hooram gandumi mi anda woɗɓe nde min mbalda min koddani minen komin ko tegano min ɗum min ɗin hen tegui woni fewnude e fewnande yimɓe daña hen tawfiqi taysir min peera dañ gacce e ñagude min ɓooyiɗo wadde publicité aji on peera dañ rikul bonɗo e amen wassalam. rewɓe no keewi caɗele hakkude dewle ɗon gartanmi saabu nden kadi miɗi haala ɗum e jofnani guila nden dañani yitodirde to banggue dewle ne heewi hande caɗele nder galleji ɗi saaha ɓe mbima ko rewɓe ɓe goni jiiɗa resede e jiiɗa joɗade ko yiɗɓe jawdi ko yahoɓe saaha mbiyeɗa rewɓe mbima ko worɓe goni ressa worɓe natti resde worɓe jaa kon namno beele rewɓe ne liggo so debbo liggaki a wondata e mum beelɗa goppa ɗum ko mbawɗa wadde ha wawa deñude hakkude debbo e gorko e nder galle muɗum. eyyi alhamdulillah minen cofiɗi min mbaɗata wona hakkude debbo e gorko ɓolo dabuni hen hay pour ɓesgu ma pour teraɓe ko ɗum caɗele wonɓe ɓe Europe jojo neɗɗo nodduma hen daña ɓesgu e si ɓesgu hoɗo tedeɓe minen noon piiɓiɗi min mbaɗata ko wiyete ko barkelji andi barkerol barkerol aɗa andi namat enen fulɓe ɗum nammarit ɗen cire nammari ɗen cire kala simin mi hen kaɓɓi jemmaji tati deggodirɗi sa paari min mbaɗata ɗum ko ɓirɗam ngol yorat ɓirɗam ɗam fendo sa paari a ubbat ɗum ngol yorat ɓirɗam ɗam fendo heewi minen mbiyanma noon sa daguima mo jiɗɗa o accuma o kodinati hakkude mon noddu amen walla sa joguiɗo ɓesgu ma a horima teeru noddu amen walla ana debbo ma jojo walla ana e gorko ma on jaggodirata konngudi inde tan wuuro mon welani oɗon jawa waddude walla mo gandanɗa ni o sali jooɗo dewgal makko walla gorko o sali ƴettudemo ni no foti wadirde makko yo jokkodir amen minen mbiyanma noon jemmaji tati kala ko beɗɗa amen sa yiyani résultat min bettuma ɗum minen mbaɗata on ɗon garanti ko jemmaji tati liggote no waɗe ɓirɗam pendoto ɗam waɗe ɓirɗam lohongol yo ɓirɗam ɗam fendo si fendima tan gasi komin ko hen mbaɗata simi ɗum hen mbaɗi piɓolgol tan si fendima gasi. ceerno Dжилal dine beele sa on potta e yimɓe ligguiɓe koye mumen ha tiiɗi ko samɗam salo fendade walla piɓol ngol noon ko yowatta kañenne ɓalli men ne kaaɗi eyyi jojo piiɓa piɓol ngol taƴa ganda o a memi laali a memi mo weɓani memde o weɓani jaggude e si waɗi heure mbaɗɗano to a andat sa ɗum ƴeewi tan maraw hanuji ɗi mbima waktu o foti ɗon a jaggat tawaɗani mbawa ɗum jaggude kala heure waɗi neɗɗo ɗum tagui mawɓe hewɓe jaɓata ɗanade jamma ɓuuri heew ko siɓe ɗanima jamma tan nden mbawɗaɓe jaggude ene heewi gandanɗa siɓe juuli fajiri ene heewi gandanɗa si lewru ndu waɗi lewlewal nden mbawɗaɓe jaggude ene heewi so heeɓe ñaama ɗum tagui waliyaɓe Allah hewɓe a yettaɓe ñaama ko ñamgol kewgol ɗum waktuji fof sa laari a jaggat ɗum tagno mawɓe sa ñaami ha parɗa ɓe jekkitat ɓe gartina raw hanuji ɗi ɓe mbaɗa cuuray pour ɗum uura ɗum addanno ɗum a jarama banggue dewle e rewɓe so wiɓe heewi ko debbo wiya natti yiide Allah jaafoɗonmi reedu ndu yiyama ummima o sifima sifa no debbo coyɗo wayno ni ñamde ko lammiɗo jooɗi fof no sirƴe ko nandi hen kono sa e sa foof reedu ndu wona lelindu walla nde foti arde foof arande fotani arde nde honko dahade ɗum mi ñagata koye mi anda hem diga anda ɗum ko liggey mum mi anda hem diga reedu ndu fewani walla reedu ndu daraki a anda liggey muɗum mi anda liggey muɗum min kala komi wawa mi wawa ɗum a jarama ɗon no laaɓi ko ɗum ɗal no feewi e garte banggue udditare alhamdulillah udditare miɗen hem gollira leɗɗe kama ayaji alqouranil karim simin ma laarani hamin gandi e ko woni hoodere ma ko ɗum hawayi walla turabi walla maa'i walla naari mamin gandu condini min mbeɗatma ne rentine aya alqouranil karim conele daneje sa ɗum memi sa memi ɗum balɗe jeeɗiɗi deggodirɗe alkames ha alkames o arti alkames tam ha alkames o arti kala ɗo peñɗa maɓe mbiya boni ɗon ɓe kasbataka hay ka baɗaɗo luhus ti ka goɗɗo liggey jawdi bettatma arsuki ma fo en Allah windiri ɓe ko arsuki hedde ko noon guite ɗemɗe no wanma arsuki ma uddo rab na yakka arsuki ko wiyete ko gondiji cheytan na yakka na wonda e ma kala ko jakorɗa ɗum tasa na yakka arsuki ma ɗe lolle daneje noon sa lootima ɗe
kala ɗo peñɗa ma hoddere ma yekkitite rab o yakkantama kala ko kutorɗa ma andu no mbaɗirta ɗum no hono mbaɗirta ɗum won wiyoɓe aljuma memetaki mbiɗa ko alkamisa aljuma na nder hen beele killiki salaki aljuma ala minen leɗɗe amin calata kala ko dagui salata ko aljuma kala ko tappale noon ma aljuma ko ñalande teddude neɗɗo si wawa hen ñaaga ko torotoɗa Allah foof on ɗon ñalawma ɓurɗa fodde weltirade ɗum wawa wonde hewɓe mbima so weeli fotatako so metti fotatako ɗum waɗi ɗum kulle aljuma o ala aljuma kay kala ko moƴƴi ko aljuma ɓuuri foti moƴƴi ndago nden woni ayadul islam feet l'islam julɓe fof kala ko toriɗa ɗon Allah rokkuma ɗum sa hem lootima adde Allah newnat gueɗe ma ti ko lotoɗa koko dagui minen kala ko ɓalwi min memata gueɗe labɗe tos ko alquran min kutorto kama leɗɗe ɗe gandanɗani won najmo sajaru yasjudan inchallah wadde udditade nde kañumne ko banggue leɗɗe ɓuuri wawde liggoade walla ko banggue kuus walla banggue leɗɗe alquran min baddiranatma waɗi lorgal ngamil hen mbaɗata leɗɗe kama e alquran laɓɓinma ha laaɓa tos ɓokki waaɓe jammina hem waswasor belwel ngel leɗɗe jeeɗiɗi ɗe dentina e lorgal gotal waɗa ayaji alquran ɗe rentinte inna hada la risquna ma lahu min naffad mbaɗa hem misal ida waqatil waqia ɗen leɗɗe fof ko leɗɗe udditaɗe miɗen ɗum jogui miɗen jogui ayaji ɗe simin mo ƴeewi tan mamin gandu honde lotorgal poɗɗa lotorade beele ko uddita embauche noon walla ko uddita contrat tan woni lotoɗa balɗe seeɗa tan jiiya hunde so gasi kadi darto eyyi ɗum waɗi ko waɗata ɗum lotoɗa jiiya gueɗe ma beela ha seeɗa jiiya darto leɗɗe ɗe yimɓe ƴettata togoɓe ƴettata ɗum ɗaɗi ɗi si keddima toon si yoori tan a wonta udditade ɗum noon yimɓe ɓen poti wallude yimɓe ɗum taki yimɓe yooɓe gaccu heeɓe cooda leɗɗe yooɓe jaa ɓe gaddanoyi koye mumen leɗɗe walla ɓe jogo kilifa ɓeeɗatɗoɓe leɗɗe ɗum sa ɗum waasi tan a waasi gueɗe kewɗe jojo jiiya neɗɗo uddito semaine walla lewru walla lebbi kewɗi koɗoɗa jiiya gueɗe ɗum fof darto gasa waɗat ɗum ko leɗɗe ɗe memata ɗaɗi ɗi no keddi toon so yoori tan gueɗe ma jorat pour balleɗa wonata ko caɗele hewɓe jakkirirama noon miɗa ɗum laya pour yimɓe gacca ɗum hakkille a jaama to banggue udditade ha joni ne waɗi sifaji beele ko looɗe dokkata walla ko butalaji hol sifa looɗe ɗe joguiɗa to banggue udditade woni kalanmami ko tan alquran kama leɗɗe seddi komono min ƴewanma ko ɗum sutura wonata min kalata ɗum télé asirru la ala non jinmi wiide ko won hen ko leɗɗe mbaɗata won hen mbaɗata ko looɗe won hen mbiyatma ko yontere won hen ko lebbi ɗiɗi won hen ko lebbi taw walla ko lebbi nayyi eyyi ɗum fof mi wima simin mi laarani mamin gandu hoderema nde kono nam nen foti hono min potma wallirde ɗum fof ruttoto ƴewgal to tan woni listihara mo kalɗen walla ƴewgal ndiyam ngal walla ƴewgal lesdi ngal ngal wallatma a wawa ñaganade neɗɗo a ƴewanima si udditare commune hem jogui ko ne heewi jojo neɗɗo arama fota ɗannade mema condi seeɗa mbeɗa ɗum pour ɓandu weela ɗum woni joni joni woni raneki talki waɗi min layatake télé inchallah a jaama joni gartane gueɗal gongal ngal kewmi haalde somi haali yimɓe fof mbiya Abou Diop no haalano haala teɓe jiiɗi eɓe namdo less woni alhaali leɗɗe gowago en e ko nandi hen beele ceerno Diallo en dilla hen eyyi gorago miɗen hem dilla minen ɗum gandira kala mo ganduɗa ɗo gandira ɗum miɗen gandira ɗum won heeɗi wiyama so gasi tan ko fedde maɓe gon capannayyo neɗɗo mi yiiɗa haalde ɓe maɓe noddam less so Allah jaaɓi gorago ngu kam gorago comme nin hoorema musrata jaa pharmacie cooda leɗɗe yimɓe pot ñawno gorago mumen wotoɓe hem goto gacce wotoɓe hem goto kersa ko ɗum rafi ñawdeteɗo kala mo jibadinaka ɗum sa amin jokkodiri simin mo mbeeɗi leɗɗe amen yooɓe ndentitide leɗɗe ɗeɓe kutorto no ɓesda hinaɓe wawi ukko hande e jangga e ɓaawa jangga e si ɗum ɓuratɓe addande rafi o ɗum a ñawdat ɗum guitta ɗum way kono moteur auto jakkiɗo ƴetta huile bonɗo mbaɗa hem ɗum ko caɗele addanatma kono mbiyaɗa waɗa segmenté seeɗa waɗat feere a soda demi moto eyyi a waɗat feere ñawdeɗa ɗum gotol minen noon kala jokkodirɗo hamen simin ma ƴeewi mamin ma layan gorago ma hono ñawdirte rabna yakka gorago fijirde hewde ne yakka gorago haɗa waɗa sey ko heewi eɗum yakka gorago e si kala mo gandanɗane ko joguiɗo rafi o simino ɗum beeɗi a wanna cukalel dorata ngel jibinanma feera andude debbo eyyi a hultata e hasta ko ɗum jinneji joguima tawa ko ɗum woni kattanma quwa o wa anna al quwata lillahi jami'an ɗum ko aya alquran waɗino min ɗum liggorto quwa kam a dañat ɗum woto huul hem ndiga ha daña duuɓi temedere simin ma ñawdi miɗen mbaɗanma ɗum garanti sa wooɓi leɗɗe amen simin ma ñawde simin ma ƴeewi hamin mbeɗma commune ma ko mbeɗata sa wooɓi balɗe 4 degguidirɗe a yiyani résultat ando wawatta ñawdede ɗum fulɓe mamiɓe amen mbi sa wooɓi ki lekki heɓani résultat andu gandal feni gandal fenata ada l'islam ɓe mbiyanno ko
fulɓe mawɓe wondoɓe ɗon mbiyanno ko si Allah jaaɓi jaɓani ɗum woni leɗɗele amen kama piɓiɗi min mbaɗata ɗum noon alhamdulillah minen kala onon mbiyata noon joni on natti noon ala minen komin julɓe liste Allah tan jogui fof Allah rokkide e si leɗɗe miɗen ɓe kooli koolugo miɗen hen mbawi wadde garanti wuuro amen min kayitaji wuuro amen min mbiyanma sa yiyani résultat jammaji nayyi miɗen ɗum cuusi hay sa haalani haalaɓe to banggue leɗɗe gowagu ko wayno camel goyren ko wayno wiyete jaaɓe ɓeññoje en walla eko nandi hen hol leɗɗe ɗe fulɓe wawi hutade banggue gowagu hay sa haalani ko waddata hen ko minen komin ko kutorde banggue mbaɗago lekkiti wiyete benguin ye benguin benjing benguin kina andaki mi andaki ene jogui e wawa tan jogui inde fuutotoyo ma won nanɓe so nani ma pirtan en eyyi benguin ɗin lekki wiyete ko benguin saki wooɓi ɗon sa wooɓi a yiyat gandanɗane ɗum immoto daro on ko kin jogui ɗon min kutoro kin heddi ko ɗum minen komin joguiɓe khalifa komin weeɗaɓe sirruji wona pour min jooɗo télé min kaala ɗum so jokkodirɗo amen fof anna ko neɗɗa nder suudu tan wadda haalde o aya alquran rek mbo kalanmi komo ko wawi ligga sa calcule indema inde jiknaɗo ma debbo ɗum wonata cote ma ɗum arab innite adatu nafsi waɗi no birdi min mbeeɗa neɗɗo ha wirdana hoore mum pour o safra hoore mum a gorago ko ɗum quwa ko neɗɗo fof no foti ɗum fewnit wadde gorago ngu kañum oɗon liggo ɗum banggue kuuso liggo ɗum ayeji alquran tawa weeɗan mi birda laya ɗum limore no mbatta limore indema inde jignaɗo ma debbo ɗum woni cote neɗɗo fof ne jogui mot de passe no téléphone ma wayri mot de passe waɗi no ballirta ɗum tan o heɓat wonde ko sohliri ko yeeɓiyankoɓe Ewo Pinde TV karallon wiye keddoɗen ko kojomaji seeɗa ceerno Djalaluddine kanko woni koɗo men hannde ceerno Djalalu cakkitoɗen ko fate caɗele kayitaji guila yiltoɓe waɗoɓe examen ji guila yiltoɓe ligguey ha e yiltoɓe kayitaji ko ɗannoyi beele ko dillata hen eyyi miɗen hamdillah haɗa ɗum andi ko minen gandodirɗen en ɓooyi wattande ɗum kayitaji min ɗum gandira ko moƴƴi guila o gonɗo Sénégal no ɗaɓɓa visa e ko wayi noon simin keeɓi passeport mum simin hemo mbaldi ma dañ wonoyo eko yaawi miɗen hem jogui titi ɓe wonɓe to ɓe jiiɗi kayitaji toon miɗen hen mbaɗa ñagule kayitaji miɗen hem jogui sirruji labɗi simin mo ƴewani min mo mbawi yaltin oɗo sadaka hay a dañat kayitaji ma ɓe wonɓe to jojo ɓe mbaɗanma wirduji jemmaji tati teranɗa course a indema yekkitiɗa si paari min mbima ya a heɓat kayitaji min dañi hen résultat ji kewɗi alhamdulillah ɗum fof ma qultu fahran bal nataktu shakira min kaldirani ɗum guir farninade walla ndir min kaldat ɗum saabu yettude Allah dawi Allah wi la in shakartum la azidannakum miɗa hen jetta Allah ko moƴƴi ko fate kayitaji kama goragu kama rentidinde debbo e gorko makko ha galle mabɓe beela ɗum simin jooɗima télé min jiɗata hen yettu Allah ko moƴƴi dabu nina Allah okkiri amen hen tawfiq e taysir alhamdulillah wadde kayitaji ɗi ɓurɗa waw liggoya ɗum ko kuuso banggue ñagude Allah ñagude Allah yo lolle yo fof no wona ɗum fof noon aslu heɗum ko to ko tambirɗen ƴewgal ngal il faut que laraneɗa dabu waɗi ɓe gandanɗa ɓe gonat toon ɓe jakkete gayi ɓe mbawata dañde kayitaji kala koɓe jakari ɗum yakko ɗum a ittanatɓe yakkugol ngol ha para waɗi wonɓe ga jojo jignaɓe jogo añɓe tan ɓe jakka ɓesgu mabɓe wonɓe to kala ko ɗaɓɓi ɗum horo yettude ɗum a ƴewanat ɗum ɗemɗe kunduɗi ko wiyete ko cat no jagguma ha kay a wawata dañde kayitaji kala ko ɗaɓɓuɗa yakko kayitaji kam ko ɓandu fewnu tan kama hoodere gandanɗane nde feeñat go dow mbawa dañ ko woni ko gandanɗani kam ɗum ɗaɓɓata ko ceerno Djalalu hol konngol ma cakkitol faade almuɓe ma ha tengte wonɓe caggal leydi ɓe mayɗa yiidema hooliɓema sa e sa fof guitta jawɗele mumen ene nelda faade e maɗa taw ko an jaakoyi eyyi ko adi miɗo yettaɓe mami haal lorgal ngal gandanɗa min mbaɗat ngal woni gandanɗane kamɓe gonde ɗemɗe kunduɗe woni ndenko ngal ko kadu bisimilla eyyi woni ganda kamɗe woni ndenko min jogui hen lotgal gandanɗane duuɓi 14 woni garanti o sa ngal lootima ngal waɗirte ko ɗum sattani ko kiloji 3 sukar e kiloji 2 meew ɗum sa ɗum waɗi sa addi waɗi lotgal ngal lototoɗa hen duuɓi 14 nokkuɗo koyngal ma fof ɗon ɗo wuttani junggo ɓuɓata duuɓi 14 ɗum noon ko ɗum lotgal moƴƴal mbiɗa hem yiiɗi waɗ incité ko moƴƴi dabu neɗɗo joni yoɓnata ujunaji 10 yaha lagde to pour yakkuma an noon woto yakku goto e si waɗa feere memɗoma fof
mema laalɗo mo fof mema ko memetaki neɗɗo guite ɗemɗe ne jagguma ha mbara neɗɗo guite ɗemɗe ne jagguma ha mbareɗa ɗum noon neɗɗo parata hoorema sa dañi ndenko ko jiɗɗa ko heɓde arsuki fof ma Allah tottuma ɗum e si ɓanduma laaɓani a uddoto ko natɗa fof ɗum addanma caɗele ma addanma gona guyka walla heɗɓe gujjuma ɗum noon ma asallah miɗa yetta dendagal hettotoɓe en ɗoɓe goni kama ɗoɓe goniri ndeɓe torano yo jama kisal wonɓe mabɓe wiɓe wiyoɓe mbimi mbimami min mi salmini kolliraji amen fof woni ɓe ganduɗa ne ɗum woni kollere ɓooyi aɗa ñagano neɗɗo guila duuɓi sappo oɗon gondi mi wawa inde mabɓe ndeɓo sutura no moƴƴi ziyarama on calminama ceerno Abou Diop yo Allah wat tawfiq walhamdu awalu dawana wa akhiruha walhamdulillahi min hinin ila hin wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu aleykum salam yeeɓiyankoɓe Pini TV koɗo men wona koɗo koye galle o jeeya e mbaride mukko miñi men ceerno Djalaluddine sugata banggue duuɓi mawɗata banggue haqqille on keɗima ko haali ko caméra ko Djiby Dieng ko ɗo ka ten ha lawol gongol so Allah lamɗo jaaɓi